weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to likseyba gorgol to beele ndendi to ganki to wuuro djibi alpha to tulde baɗi to seyyena wuuro moolo seyyena gabaɓi to wajjo bosoyaɓe to sincana gourdiuma ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amatijane alpha ba to moderna kay hayɗi ha to galle makko sama sa to killinkara kottari ɗum kala ene jeeya e gardiɗi kabaruji men to leydi Mauritanie landa tawrugol tawa wassuɗo ɓe koliri mette mabɓe e ko laamu leydi Mauritanie wone wadde oɗo saaha joni e ngawlanaɓe ɓe leyɗele mumen kefta to leydi Mauritanie ha joni laamu leydi Espagne walliti ballal paydingal ko fewi ko fate ñakko covid 19 e nder leydi he to leydi Sénégal Macky Sall holliri ñalawma hanki o e nder jonde jagorɗe wonde ɓoyata maw artira poste premier ministre e nder gouvernement he to leydi Mali landaji jeegom taw ko landaji mawɗi no fewi ko leydi tigui jadani e ko laamu ngu yiiɗi yuɓɓinde jonde ɗeɓe mbiyata des assises nationales pour la refondation to leydi Burkina Faso laamu ngu holliri koko jokkata balɗe 4 kuppugol internet e nder jokku leydi he kala to leydi Côte d'Ivoire ñalawma hande o ko ñalawma windere yuɓɓinta ko fate haɓade violence batteɗo e rewɓe leydi Côte d'Ivoire yatirani hen caggal to leydi Somalie e nder Khartoum lamorgo leydi ndi ñalawma hande o ko seppo molantego Allah yuɓɓina toon hollirde metti mumen ko fati kay e maslaha hoore jagorɗe mabɓe ko fati e maslaha mo hooreɓe jagorɗe mabɓe waddi dadiɓe leydi ndi to leydi Égypte kono gase ɗiɗi jihadiste ñaawa ñalawma hande o kamɓe kala ɓe ñawama ñawore wargo bisimilla mone ketti hotondirte joni jañoɗen أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون صدق الله العظيم batake jamma gondaɗo hono Samburu Keita ko banduma gorko duttiɗo tawateɗo to leydi Gabon jomma kunda so ko bandu gorko duttiɗo tawateɗo nder leydi Mali Aboubakar So ko to Ponte Noir ko ɓi duttiɗo Ifra So ko miñuma joom galle duttiɗo Daouda Samba So to Nouakchott ko ɓi duttiɗo jettinɗo ɗo wulago ngo eɓe ngullo dendagal bandiraɓe sehilaɓe kahinaɓe wondude bullunaɓe wondude e bullunaɓe wondude hammadi umurunaɓe wondude e balle naɓe ustare nene mabɓe hen banggue baɗiɓe debbo hen banggue biyetenoɗo Hawoya Keita noon ko ñande alarba hanki o nogas nayya lewru jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho o yalti aduna to Kayim ko ñalawma hanki o kadi o wirnaɗ ɗon to Kayim o yaltiri aduna noon ko duuɓi capanɗe jeegom e jeeɗiɗi o yaltiri aduna dow inde ceerno Habous Diallo hoorejo heblo sukaɓe Afrique en nuldi duwawuji men faade dendagal ɓesgu makko kala nde Allah yurmotomo yaafoma harnamo aljanna kanko e dendagal mayɓe julɓe kala allahumma amina. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke ko safriyanke safaruji fina tawa ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirol omo safra kista fibrom dogan sita rewɓe ronkuɓe sowade e rewɓe dartoraɓe kala ceerno Djiby Sy ne safra worɓe ustoraɓe goragu e worɓe ɓe ndiyam mumen moƴƴani ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara so waddima listihara cikkata mataw ko nder ɓernde ma woni ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi rafuji worɓe kewɗi ne jiida cirol
ceerno Djiby Sy safra worɓe sattoraɓe dewle e rewɓe wonduɓe e gorko ladde kala ceerno Djiby Sy ne tawe oɗo saaha joni nder leydi Sénégal to wuuro wiyetego Djoum kala jiɗɗo hebdemo to leydi Sénégal numéro makko leydi Sénégal mbatta ko 00 221 78 163 24 82 so tawi noon ko banggue WhatsApp jiɗɗa hebdemo ko numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 47 22 80 84 ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal Sénégal naaɓe kala to mbawɗon wonde ɓe mbawɗon wonirde kala oɗon mbawi neldede safaruji moon hano hannirta ni e dendagal rafi e haaju mo neɗɗo jogui kala ɓurata ujunnaji 2 CFA ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara joom istinjab ha timmi jaadiɗo ɓalwal danwal kala ceerno Djiby Sy so yennama ka miskin Allah safruma ha mbiya wen so wona wonduɓe rafiji ɗiɗi woni mo seydineji bahliti hoore mum ha baballa jano bargal ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni jillumo nder leydi Sénégal omo jogui leɗɗe pewnaɗe ha fewi bawɗe neldede kala leydi e kala continent omo jogui usula e pegge pewnaɗe ha fewi ittoji dabruji e ɓeydoji arsigaji ceerno Djiby Sy base mum ne gollo e nder Nouakchott lamrugo leydi Mauritanie télégal bitegal Netek ene tawe ɗon miñi ko ene wiye Alassane Sy numéro téléphone mum ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ko laaɓɗori ɗum ala ɗo woni newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire moon musidɓe tedduɓe heɗen gone alkamisa nogas e joyi lewru jolal hitande ujunnaji 2 kabaruji men demgal pular ɗo e habridde ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal to ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abouba kabaruji men demgal pular ñalawma hande o nogas e joyi lewru jolal woni novembre hitande ujunnaji 2 ko ñalawma mo windere nde mawninta kala ñalawma o kala hitande so on ñalawma o arti woni ko wiyete journée mondial haɓade ko fati violence woni torlugol rewɓe e nder windere he ɗum noon eɗen mbasi tan bandiraɓe ha tengti e worɓe e kala saaha torloɓe walla waɗoɓe gueɗe kamtoɗe no fewi faade rewɓe eɗen mbiya ɗumen tan yo tinno yo ɗum dokko debbo foti ko teddinede debbo foti ko yurmede wona torlede walla waɗede wole gueɗe ɗum noon eɗen mbiya bandiraɓe tan yo tinno yo mbatto hakkillaji mumen no fewi mbawin tigui hormade rewɓe ɓe ha joni kabaruji men demgal pular to leydi Mauritanie laamu leydi Espagne walliti alarba hanki o ballal paydingal no fewi ko fate ñakko covid 19 haɓade covid 19 laamu leydi Mauritanie ballal ngal noon ko lo ngal temedere capanɗe 4 ujunere dose taw ko ñakko covid 19 ngo hindo Johnson hollirama noon ko ngollo watti lawula nayaɓi wala ko leydi Espagne ene wallita leydi Mauritanie ñakko fan haɓade e falade moroso coronavirus ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu leydi ndi ɓe mbaɗi inauguré to kay hayɗi ɓe mbaɗi toon inauguré pont pattamali miijo mahaɗo e oɗo saaha joni tawa on pont noon wona uddu kadi gam kay falade diƴƴe ha tengti e ndiyam maayo fleuve du Sénégal woni maayo wongo hakkude leydi Mauritanie e leydi Sénégal ɓe kolliri noon wonde kadi digga mawɗo molanteɗo Allah waɗama toon inauguré taw ko diggi mahaɗo on diggu noon ko yidde ɓeydude nden kam e kisala wuuro kahaydi ngo ko fate yoleru ha tengti e saaha ndungu hollirama noon coggu mahgol oɗon pom ene qime ha temedde 7 e capanɗe 5 million taw ko haalisa ugoya e limore hinde nde on dow koye dow on pon kadi yahoɓe dawde guese parcelle aji mumen ha yahoɓe magama kala koye on pon feti fo rewde ɓe kolliri noon hono wiide sidina wula Ahmed Eli
ko jagorgala kalfinaɗo ko fatende man o holliri noon wonde oɗo pon kadi ma watma oɗo pon kadi holliri tigui wonde ma waɗa gartama mawɗo no fewi wonande kay ɓenan rosoɓe parcelle aji mumenan tawateɗi e nder oɗon nokku maɗum ɓeydu kadi maɗum waw kadi wonde sababu ha kene qime temedere ujunere hectare taw ko kolgal wawa hebde ila mum hano hannirta ni e saaha ndungu woni saison de décrue maɗum ɓeydu leydi ndi kadi to maɗum waɗan leydi ndi gartam no fewi to banggue ndema ha to banggue awo ha to banggue gaynaka kala ha joni ko leydi Mauritanie keddotɗe nan GGSR ko groupement général de la sécurité nationale ko daɗiɓe leydi Mauritanie halfinaɓe ndenka e kisala mbiyete noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi radar uji taw ko radar uji mobile ɓe aafi ɗum e yoga e laabi taw koɗi hinde route nationale tawateɗi e nder jokkuli leydi Mauritanie kala ɗina radar uji noon ko gam yidde ɓedde ko fate vitesse uji e haɓade excès de vitesse autoji dogoji dogɗi fakkinde no fewi ɓe kolli noon yidde mabɓe oɗo saaha joni ko haɓade ha natta ha laaɓa walla ha usto hano hannirta ni ko fate accident ji baɗoji e kala saaha tawa teskama ko ɓuuri hewde ɗina accident ji saboto ɗum koko wiyete excès de vitesse woni dogdu fakkinde no fewi GGSR noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi autoji kesi pula e nder ɗina autoji kewɗi kesiɗi ɓe keeɓi ne tawe hen bisuji ɗiɗi mawɗi no fewi taw ko ɗina bisuji ene mbawa jonnude radar uji ɗi e ɓena daddiɓe halfinaɓe rende ɗiɗon radar uji capitaine Ahmed Wula Sidiya ko conseiller directeur général GCR o holliri tigui wonde ɗiɗon radar uji ma ustuno fewi ko fate accident ji e nder leydi he kala ha tengti noon e dow ɗiɗon laabi mbiyeteɗi route nationale tawateɗi e nder jokli leydi he kala o holliri radar uji ɗi noon ene jogui hattani wawde gollade jamma e ñalawma kala kono noon kadi o holliri ɗiɗon radar uji eɗi mbawi ɓedde vitesse oto doganno ko adi ko oto ne yettoɓe taw oto ne yaara ujunere temedde ɗiɗi métre omo wawi haalde no foti oto o doganno vitesse doganno ko adi kene yettoɗon ɓe kolliri kadi wonde ɗon ɗiɗon mètre radar uji ko kañi koye mabɓe kadi kollirta wonde infraction mo oɗon chauffeur waɗi caggal kayne tawane doga dogdu fakkinde no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Sidi Wula Zaha ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade e gollidiɓe mum ɓe kolliri kikiɗe alarba hanki o wonde nder jokli leydi Mauritanie holkisono ko ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi e jeenayo neɗɗo e nder holkiso he noon capanɗe jeetato e joyo tawama e jaati ko fiɗaɓe covid sappo e jeenayyi e nder ɓe cellanoɓe capanɗe joyi e jeeɗiɗo kefti cellal men paati galleji mumen e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene yaara capanɗe tati e jeetati ujunere temedde jeetato capanɗe jeetati e goho fiɗaɓe e nder ɓen noon capantati e jeeɗiɗi ujunere temedere capantati e yimɓe joyo keftino cellal mumen temedde jeetati e nogas e ɗiɗo neɗɗo ko ɗum woni ko hawre ladial ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen le rassemblement national pour la réforme et le développement ko tawassula ko landa dawrugol ko landa lunda wiyete noon e nder communiqué mo yimɓe landaka mbaɗi noon ɓe kolliri mette mabɓe noon ko laamu leydi ndi ha tengti noon e laamuji tawateɗi dadiɓe tawateɓe to ngawle fande tekan ko mbaɗata oɗo saaha joni e ɓena ngawlenaɓe tawateɓe nder région Matazam caggal kay caɗele jogui oɗo saaha joni caɗele leyɗele mumen ɓe kolliri noon ɓe mbaɗi erango faade laamu ngu nde ɗum dartoto ha laaɓa ɓe dokkite leyɗele mabɓe laamu ngu dartina ko fate torlugol ɓeɗon tawateɓe siftinde on noon kene wona jonte tati joni kam ɓeɗon ngawlenaɓe ene tawe tigui e kaya mbeya caggal kayde laamu ngu walla joom ngaluji gam yidde heptude leyɗele mabɓe e oɗo saaha joni yoga e mabɓe naggama cokkama yoga e mabɓe kadi kala saaha nde paadi jeyiji mumen woni guese mumen ene diddire tigui gaz lacrymogène e ka saaha kadi ene piye piide musi no fewi hollirama hayroɓe cowiɓe daɗani hen landa tawassul noon e nder communiqué mabɓe ɓe mbaɗi erago faade laamu ngu wonde hollirde kay wonde eɓe kondani ɗum fermement woni ɓe kolliri hen mette mabɓe no fewi eɓe ñaago kadi eɓe namdon ɗum dartoto ko ɓuuri yawde e yaccade ɓe erima kadi laamu ngu ha tengti tawateɓe dadiɓe tawateɓe ɗe ngawle nde dartinta torlugol eɓe kaɗa ɓe dartinta kadi ko fate hadde liberté dendagal ngawlenaɓe ha joni kabaruji men e demgal pular so numima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaden
to leydi Sénégal dadiɓe duuɓi ɗiɗi joni noon caggal kayde Macky Sall tañno ha laaɓi ittino ha laaɓi e nder gouvernement mum ko fate poste premier ministre o holliri tigui e nder jonde jagorɗe cakkitiɗe joɗade alarba hanki o wonde ɓoyata ma o artir oɗon poste premier ministre addani poste o noon artirede oɗo saaha judde artirede oɗo saaha joni ko teskede kay teddeɗi mawɗi no fewi fawede e oɗo saaha joni e hooreji leydi ndi saabu darde hooreji leydi fof darade darde premier ministre kala e oɗo saaha joni foof fawi ko wiya dow hoore makko hollirama noon hollirama noon e oɗo saaha joni ala ko wawi ustude ndiɗon teddendi so wona suɓade poste premier ministre e oɗo saaha joni noon yimɓe ɗiɗo taw ko battiɓe Macky Sall inde mumen ene pilpiltodira miijede kay ko nder ɓen ɗiɗo ko goto mumen jogori suɓede yo ardo oɗon poste premier ministre ɓena goni noon hono biyeteɗo Amadou Ba noon ko gonnoɗo ministre de l'économie et des finances tuggi 2013 ha 2019 caggal ɗum kadi waɗa ministre des affaires étrangères so wona on eɓe miijo ne wawi wona biyeteɗo Amadou Otto ko wawi wonde hen kala ko woni yeeso darani guite ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal aade kañum e gollidiɓe mum madina ɓe kewade kala subaka alkamisa hande o ɓe kolliri tigui e nder waktuji nogas e nayyi cakkitiɗi ɗi ko ujunere capantato e jeegom neɗɗo kolkisa e nder holkiso he noon ko yimɓe ɗiɗo tawa ko fiɗaɓe mboroso Covid sappo e jeenayyi ɗiɗo kala ko communautaire woni hay goto men andata ƴettira fiyo e nder ɓe cellano ɓe noon hen tato kefti cellal mumen hano hannirtani paati galleji men tatone tampi sanne ma ballite to banggue fofago hay neɗɗo goto noon tugui hanki fayi hande ala mo rafi o yooɓi fittade mum e nder jokli leydi Sénégal kala Sénégal ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi e tati ujunere e temedde jeenayyi capanɗe jeeɗiɗi e yimɓe joyo winditiɓe doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi e ɗiɗi ujunere e capanɗe jeetati e neɗɗo goto keftino cellal men paatino galleji men ujunere temedde jeetati e yimɓe joyo ko ɗum woni ko hawle ladial tuggi ko rafi wonade leydi ndi faade oɗo saaha joni ñalawma hande o noon kottina heddi e juuɗe safroɓe nder jokki leydi he kala ko yimɓe jeetato ha joni ko leydi Sénégal kettoɗen Moustapha Gueye ko taximan wonno kañum tigui tawno ñalawma hanki o ene wara e nder taxi mum e nokku to wiyete point E e nder Dakar police udditi hen losgoji mum jaaƴi no fewi e nder losgoji he noon e nder kene manka waktuji nogas nayyi woni nder feccere ñalawma taw police o wawi teɓade sagataɓe ɗiɗo tumaɓe kañumen jooɓi fittade makko o tawa noon komo wara tigui e nder taxi makko tawa waɗɗani piscine olympique tawa noon tawama ko sagataɓe ɗiɗo kañumen jooɓi pittali makko ɓen ɗiɗo kala e oɗo saaha joni teɓama ene tawi juuɗe dadiɓe ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen alarba hanki o nogas enayyi jolal ko accident jurminiɗo waɗi e nder Dakar to leggal bitegal Fass Mbaw koye moto Jakarta jollunoɗo yimɓe ɗiɗo kañumen tigui on camion goto feriɓe taw ko camion malinaɓe kañuma feriɓe kamɓe ɗiɗo kala ko ɗon ɓe mbasi pittali mabɓe ɗiɗo wasɓe pittali mumen hen goto ko debbo cowiɗo jondinoɗo e dow moto o kañumne wasi hen fittade mum hollirama noon chauffeur camion caggal nde feriɓe ko ɗon ɗon fuppiti dogdu naati e soyde yimɓe leegal ngal on Allah metti mumen e cekkitere mumen ɓe duppi camion ha wonti ndondi ha wonti ndondi ha joni kabaruji men e demgal Pulaar to leydi Sénégal keddoɗen ha joni ema be omo yette joobam ko suka debbo jarawo e duuɓi nogas e joyi omo yaltitanno noon e suka gorko goto ene wiye ema o ne yette joobam kene wona joni duuɓi tati joni noon ko kamɓe gondi kamɓe jaltita caggal noon nde suka gorko o hollirimo tigui wonde yidde mum e oɗo saaha joni ko yoɓe dartinɗo jokkodiral mabɓe saabu jinnaɓe mum natti yidde jokkodiral ngal kayde jinnaɓe makko jaɓani tigui ɓe ndesodira ɗon noon suka debbo ƴetti laaɓi mum Allah e cagdele ƴetti laaɓi mum fimo laaɓi e lessa baggol reedu ko ɗon tigui o gañi hen gañande musɗe no fewi omo tawe juuɗe do safroɓe e mbadi service d'urgence docteur eɓe noon kolliri tigui wonde laaɓi ki bonni ko heewi e nder reedu makko hollirama kadi laaɓi ki ɗiwi yettinoma hay heñan makko e oɗo saaha joni mo wuuri kono mo tawe juuɗe safroɓe e mbadi service d'urgence kanko suka debbo baɗɗo ngallol balal noon e oɗo saaha joni o teɓama mo tawe juuɗe police mo rebus ha joni kabaruji men ɗem ngala Pulaar tan mima to leydi Sénégal ko
koto leydi Mali paɗen Soma Pepam ko société malienne ɓe patrimoine de l'eau potable ko société kalfinaɗo ko fati ndiyam labdama ɓe mbaɗino ɓe kolliri noon tawama tigui goji mbaɗama tawama tigui eɓe burjingol toɓe burjini koppareje kene qime ha capanɗe 7 milliard taw ko France CFA capanɗe 7,4 million taw ko France CFA ko ɗum tigui tawa eɓe burjini e ɗum wiide noon bureau de vérificateur général ko halfinaɓe ko fate yurnitade wadde losgoji mum eɓen tumaɓe burjingol koppareje ɓe kolliri tigui ko ɓen jiiti tigui wuddere nden caggal ɗum noon e oɗo saaha joni ɓe joofi feɗendu ko biyeteɗo ɓe joofi feɗendu noon e oɗo saaha joni ɓe joofi feɗendu ko biyeteɗo Alpha Diakité on ko comptable société o wondude biyeteɗo Yenziga Koné gonnoɗo directeur général société oɗo saaha joni mo gonɗen ko kañuma woni conseiller directeur général société o ha joni ko leydi Mali keddoɗen banque aji walla gollotoɓe banque aji kewɗi tawteɓe nder leydi Mali koko nanno e tikkere hofgo juuɗe ɓe kolliri noon caggal nde ɓe joddi e laamu ngu comité syndicat woni tigui hujjikintoɓe ɓe kolliri ɓe joddima e laamu ngu toɓɓe kewɗe kalama kadi toɓɓe kewɗe pamodirama no fewi ɓe pamodiral heɓama ko e ndena ndino mbadi noon ɓe mbaɗi erago kamɓe fedde comité syndicat wadde erago fa yettude noon dendagal ɓen gollotoɓe banque aji ɗi notinoɓe e tikkere hofgo juuɗe nden eɓe gandi ɗumen kadi wonde pamodiral heɓama hakkude mabɓe e laamu ngu e alpartide altine alpartide alkamisa hande o wonde golle ɓamti hano hannirtani e nder banque aji leydi ɗi kala ha joni ko leydi Mali keddoɗen landaji dawrugol jeegom tawi ko landaji mawɗi no fewi kolliri tigui jadani e ko laamu ngu yiiɗi wadde ko wiyete ANR woni assise nationale de la fondation mo laamu ngu yiiɗi yuɓɓinde ko addi kay kene yuɓɓina sumgoji hoorejo leydi e sumgoji sarriyeji leydi ndi kala ɓe kolliri ɗon ɗiɗo landaji jeegom noon kolliri jadani hen ɗi landaji woni RAPM woni landa laamu ka landa laamu kitka ka woni landa ko oɗon biteɗo Ibrahima Boubacar Keita addi noon woni parti rassemblement pour Mali ko noon kadi e landa wiyete ka Sadi woni parti africaine pour la démocratie et l'indépendance wondude e landa wiyete ka Parena ka noon ko parti pour la renaissance du national wondude landa wiyete ka Codem woni convergence pour le développement au Mali wondude e l'IDD woni union pour la démocratie et le développement wondude landa wiyete ga Miria woni mouvement pour l'indépendance et la renaissance africaine ko ɗiɗo landaji jeegom kañumen mbaddi conférence mumen de presse ɓe kollirti to hôtel biteɗo Mavia hôtel tawteɗo nder Bamako lamrugo leydi ndi ñande aseta ɓennuɗo o ɓe kolliri tigui ɓe jadani e ɗiɗon assise nationale pour la réforme ha joni kabruji men ɗemgal pulaar sono mima to leydi Mali koto leydi Burkina Faso paɗen alarba hankinogas nayi jolal hitande ujunere ɗiɗi e nogas e goom gouvernement mo leydi Burkina Faso ɓe ɓayyini communiqué mabɓe hollide tigui wonde internet koko jokki kuppude kay ha ɗo e balɗe nayyi ko laamu ngu noon kañum tigui weela kuppude internet caggal ka yimɓe hewɓe noddinarno hen ene mbaɗa hen kaldanno hen ko fate yuɓɓinde seppoji men haɓade kay koninkoɓe leydi France tawteɓe nder leydi hen caggal kay nde ɓe bloc no convoi kene qime ha capanɗe jeegom werla taw ko werlaji Français naɓe taw wirtinoɓe e nder leydi Burkina Faso fanoɓe leydi Niger fanoɓe to leydi Niger taw ɓummorno koto leydi Côte d'Ivoire ɓe kolliri noon ɓe jadani hen ɓe jadani e dawrugol mo leydi France jogini dongre Afrique kadi eɓe tuumi ɗiɗon werlaji woni hen ko pettelaji ɗiɓe kewi rokkude kala saaha ɗiɓe tuumi wonde ko leydi France ene gemba yoga e ɓeɗon seɓɓitiɓe tawteɓe nder Sahel laamu ngu noon holliri tigui ko ɗum addani ɗumen kuppude oɗon internet koto leydi Côte d'Ivoire paɗen alkamisa hande nogas joya jolal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goo ko ñalawma windere mawninta ko fate haɓade violence faite aux femmes tawa kadi ko violence e fannuji kala leydi Côte d'Ivoire yacirade caggal e oɗon ñalawma ɓe juɓɓini on ñalawma noon caggal kay e oɗo saaha joni hollirama tigui e nder Abidjan lamorgo leydi ndi tan hollirama e nder ɗiɗo duuɓi ɗiɗi sekkitiɗi hollirama tigui fodde ujunnaji ɗiɗi debbo waɗama kaade ujunnaji ɗi kaade violence waɗama e rewɓe e nder Abidjan lamorgo leydi ndi tan ɓe kolliri kadi hen feccere ko viol rewɓe waɗaɓe viol e nder leydi hen ɓe kolliri noon fodde e nder Abidjan lamorgo leydi ndi hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas temedde nayya debbo warama e nder leydi he taw ko joom galle mumen waɗi ɗumen walla ko worɓe ɓe gurduno kañumen jooɓi pittali mabɓe
sen ummima to leydi Côte d'Ivoire koto leydi Soudan paaɗen alkamisa hande o ujunnaje yimɓe tawa kay ko mbaɗoɓe seppu men moɗi moɓodiral mumen e nder Khartoum lamorgo leydi hi gona seppo noon ko yidde hollirde mette mabɓe kay e oɗo saaha joni maslaha mo gonnoɗo hoore jagode leydi ndi mo dadiɓe dirguinno laamu mum caggal kay nde sifodiri maslaha e dadiɓe dirguinnoɓe laamu ngu omo arta e jeppere ardade leydi ndi ɗum noon ɓe koliri tigui ɗum ko jamfa mawɗo no fewi wonande kay ona biteɗo Abdallah Hamdok gonɗo hoore jagode leydi ndi e mbadi transition ɓe koliri tigui koko jamfiɓe e oɗo saaha joni e nder Khartoum yimɓeɓe e mijoji e nder leydi Soudan mijoji noon koko pecci waɗi wiɓe adanimo sifde ndeɗon sifande kanko Abdallah Hamdok ko miijade kay e oɗo saaha joni e kala seppoji ko yimɓe hewɓe jamureɓe pittali mumen enen jooɓe ko ɗum saabi o siifi nden sifande maslaha beele wargoji ɗi e seppoji ɗi ne darto woodi kadi wiɓe ala addanimo sifde ndena sifande ko porsaɗo yo sifde na sifande woodi kadi yiruɓe ha tenke ɓena yuɓɓine seppo ñalawma hande o wonde ndeɗo sifande ko jamfa tan mo jamfiɓe ɗum noon ɓe koliri tigui ɓe jadani e maslaha mo sifodiri e ɓeɗon dadiɓe oɗo saaha joni kabaruji men ha joni to leydi Égypte paaɗen suudu ñawore to leydi Égypte ɓe jandiɗi ñawore mabɓe ɓe ñawi cabnogas e ɗiɗo yimɓe jeeyaɓe fedde seɓɓitiɓe woni jihadiste en kamɓe nogas e ɗiɗo kala ko tumaɓe wadde ɓe janguji mabɓe tuggi 2013 e nder ɗin janguji noon taw ɓe mbaɗi kene qime ha ɓe mbaɗi noon e nder ɗiɗon janguji ɓe mbaɗi kene qime ha temedde tara capanɗe nayo neɗɗo ɓe jooɓino pittali men nder 54 janguji ɓe mbanno kamɓe kala noon ɓe jii kamɓe nogas ɗiɗo kala ɓe jeeya ko catal gotal bitegal Ansar Beytal Maqdis kamɓe kala ko toon e ngal catal ɓe jeeya kamɓe nogas ɗiɗo kala ɓe ñawama ñawore wargo goto mabɓe kam fittanamo ittama ñalawma hande o habaruji men joolama jabberi koto leydi France paaɗen teskama noon mboros Covid sappo e jeenayyi koko dampi wempejere muɗum joyi ɓiire woni 5e vague e nder leydi France teskede kaya e oɗo saaha joni rafi ono ƴellitino toon no fewi saabu nder waktuji nogas nayi cakkiti ɗi leydi France winditima capantati e ɗiɗi ujunere temedde joyi neɗɗo winditiɓe doggol coronavirus taw ko raɓaɓe hesɓe ɗum saabi noon ha jagorgal kalfinare ko fate cellal ademo leydi ndi biyete hono Olivier Véran holliri tigui wonde laamu ngu alkamisa hande o ƴetti peeje kese ko fate handade oɗon mboros coronavirus ɗen peeje noon e nder hen tawi hen ko fati tawi e ñakko ngoɓe mbiyata rappel tugui kay yimɓe yaroɓe duuɓi sappo e jeetati fayi dow nde ƴettata ñakku mumen rappel taw ko ƴettinoɓe ñakku mumen kene yara ko tugui koye taw ƴettinoɓe taw ko mbayri ƴettude ñakku mumen timmi lebbi joyyi ɓen yaroɓe duuɓi sappo e jeetati fayi dow yo puɗɗo ƴettude ñakkoji men taw ko ñakkongo hinde rappel ɓe kolliri kadi wonde dendagal e nder nokkuji publique foof e oɗo saaha joni wadde cuumorgal ko alay saguel woni masque ko obligatoire ɓe kolliri kadi ɓoyata maɓe mbaɗ ko wiyete passe sanitaire wonande kay ɓeena mawɓe e nayeɓe kala foof noon ko gam yidde haɓade e handade oɗo mboros Covid sappo e jeenayyi koto leydi Russie udditten kabaruji men ko mine de charbon goto kañum tigui fetti e nder leydi Russie to nokku wiyete Sibiri hollirama tigui yimɓe jeenayo mbasi hen pittali mumen ha e oɗo saaha joni capanɗe nayo e jeenayi neɗɗo ko ɗon koɓe yitede woni porté dispari fodde temedde capantato e jeeɗiɗo neɗɗo ƴengtinama paabama hen hollirama fu noon ko fodde capanɗe nayo e joyo neɗɗo gañima hen hono jagorgal biteɗo hono jagorgal biteɗo Alexei Sulgeri holliri tigui wonde e oɗo saaha joni e nder hello mum Telegram wadde sappo e jeenayyi équipe taw ko équipe sauvetage fabotoɓe yimɓe taw kadi ko spécialiste ji e on fannu nuldama toon gam fabade ɓeɗon e oɗo saaha joni ɓiliɓe ton koɓe yitede wonde e nder oɗon mine de charbon musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tongude habaruji men e ɗemgal Pulaar ɗo e haalirde he ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.